ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jiigue jeeri to jeeriyela tumbere to mareysa to lojolo to mafondu to ɗalhaya hudallay to Sinthiane Diakiri to Agrissa to hoyre-biir to jokkudi kon takkusan juula ha e nder galle Alhaji Oumar de to galle Alhaji Oumar de ha to galle Alpha Demba Oumar Sy to Lekseyba Goural Yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie roi mo leydi Espagne joom suudu mum bismima kacitari Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi kañum e joom suudu mum wonɓe jillu men to leydi Espagne to leydi Sénégal Maktar Diobam ko général des brigades mo leydi Sénégal o suɓama o waɗama aljuma hanki o chef d' état major woni tigui gardiɗo dendagal koninkoɓe CEDEAO kala to leydi Mali colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi e mbadi transition o bismima o joddima aljuma hanki o e médiateur de la CEDEAO biteɗo Goodluck Jonathan e seti muɗum ɓe joddima to palais de Koulouba to leydi Burkina Faso gouvernement kesso cuɓaɗo e oɗo saaha joni ɓe joɗima conseil mabɓe des ministres woni jonde mabɓe jagorɗe adrewinide ñalawma hanki o to leydi Guinée Conakry to leydi Guinée Conakry e oɗo saaha kala koye consultation ɓe gonno laamu ngu holliri noon consultation ngaji ɗi gasi ɓoyataɓe ummuno ko fati e kaldigal hakkude mabɓe e landaji dawrugol to leydi Sahale wona saabu bone guerre taw ko guerre tawateɗo to leydi Ukraine hakkude mum leydi Russe saabima e oɗo saaha joni cogguji carburant ɓeydima no fewi e nder leydi he to leydi Tanzanie ko accident musɗo waɗi toon ko bus de transport kañuma felɓodiri e camion goto waɗi nogas ɗiɗo neɗɗo basɗo hen fittade mum fodde capantato e jeetato woɗɓe mbarmi hen habaruji men joolam jabiri so waktu o rokkima en jaa ha to leydi Ukraine to leydi Syrie ha to leydi Chine bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru kente koridinoro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ko ala rewam ala efe ala haydara ko joomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an jogiiɗo caɗele koyɗe muusooje mo ɗaɗi mum dongnata ƴiiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓandu wulooru jogiiɗo AVC jogii cardiaque nangata taare jogiiɗo caɗele ngoraagu jokkondira e gorela tayya heewɓe kuutorima gorel tayya kolliti jiitima hen aafiya mawɗo no feewi hay so tawi wona rafiiji limtaɗi ɗi gorel tayya ko nafoore mawnde ko nafoore moƴƴere an jottiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe muusooje tuƴiɗo koyɗe muusooje jokkodir e gorel tayya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 77 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 634 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel tayya www.goreltayya.com kala hen ko jiɗɗa sa jokkodira ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓe musidɓe tedduɗe
cafroɗen gorel teya dañen jam. maître Adama Balde ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. maître Adama Balde ko labɗo reedu malaɗo wune. maître Adama Balde ko pirowo koyɗi moƴƴuɗo longal bawɗo listihara labɗo reedu. maître Adama Balde ede yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji tawateɓe caggal leydi ronkuɓe hebde visa ji e wonɓe caggal leydi donki hebde nationalité. maître Adama Balde ene yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men uddi. maître Adama Balde ene yawrani ɓen sattoraɓe Dewle wonduɓe dabaruji e weddaɓe korte e dendagal rafiji gonduɗa kala jokkodire maître Adama Balde joni jiɗɗa hoore maɗa. maître Adama Balde ne wiya yimɓe yo tinno yo mbattu hakkillaji men e fina tawa mumen dutto e gandi men nanga hen ha tiiɗa. maître Adama Balde ne wiya neɗɗo kala kene waɗa yo yurno, so tawi ne moƴƴi naata, so tawi moƴƴani ƴewna ɗum feere cakkata ɗum feere guellaw. maître Adama Balde caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni omo andina kiliɗe makko wonde o tawate ko nder Dakar to leegal golf. numéro ji makko kala jiɗɗo hebdemo so tawi ko bureau ji makko mbatta ko 33 877 45 49 walla mbaɗa 33 877 00 34. so tawi noon ko numéro ji makko téléphone whatsapp uji makko mbatta 77 351 77 23. aɗa wawi wadde kadi 77 454 27 09. so tawi koto site makko hello makko internet mbatta ko maître Adama Balde jingganen fuladu ma yi toon golle payodinde no fewi enete ɓosoje ɗe o gollata. maître Adama Balde komo Allah luɓiri hannde Ganndal mbadden danɗo faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir sappo ya jeenaya lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abou Bah. hono mbirɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi ɗi tawateɗo e oɗo saaha joni e jillu mum taw ko jillu gollal ngu balɗe tati to leydi Espagne o heeɓi bismago taw ko bismago kacitari ummorade e roi mo leydi Espagne woni roi Philippe e joom suudu mum noon bismimomo kanko e joom suudu makko nde ɓe mbawat tigui arde haccitade to galle royaume to kanko Mohamed Cheikh la Ghazouani noon mo tawi jillu makko mbiɗen balɗe tati omo yaadi toon noon e jagorɗe jeegom jillu ngu noon woni mujibu sababu jillu ngu noon e oɗo saaha joni ko yidde kay ko fate hesɗitinde yoga e ciifandirnoɗe hakkude leydi ɗiɗi e yidde kadi ñastade cehilagal hakkude leyɗele ɗe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Oulaza Haaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade o waɗi inauguré aljuma hanki o to hôpital Neman ko fate lancement puɗɗugol fewnude oxygéne taw médical woni oxygéne hendu fofirdu nde ɓe cellani kewɓe walliteɓe to banggue fofangu kewi hutorade ona usine noon taw ko pewnowo ndun hendu waɗama to leydi to wuuro Nema e nder oɗon hôpital on usine noon hollirama tigui ko ligne uji ɗiɗi marsinta mum hen ligne goto hen kala ene wawi fewnude fodde temettati capanɗe joyyi litre hendu oxygéne fofirdu ndu on paami tigui kanji unité ji ɗiɗɗi woni usine o e kala minute ene wawi fewnude temedde jeeɗiɗi litre taw ko hendu oxygéne mo yimɓe ballittirte to banggue fofango kanko hoorejo kanko jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe Cellal ade noon holliri tigui wonde oɗon usine tawteɗo e oɗo saaha joni to ndema ko usine mo hono
nano mum to banggue mawnugol soit waɗede nder leydi he tawa kadi ko usine jogguiɗo norme technique mo leyɗele Europe sidi wula hafa holliri ko waɗi toon kadi inauguré service taw ko service orthopédie o e nder hôpital mo Nema o e service on service noon holliri tigui heeɓi matériel mum e personnel mum timmuɗo ha wawa tigui gollade hano hannirta ni o waɗino toon kadi inauguré walla waɗino toon visite taw ko centre kesso pulo ko fati siège direction régionale de l'action sanitaire mo diwana Nema ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh la Ghazouani o windi Ɓataake noon on Ɓataake ko fate nando makko sehil makko hono Kassay Saïd on ko gardiɗo leydi Tunisie on Ɓataake noon ko yidde duwanademo e salmindemo ko fati kay feddemo félicité ko fati manditare leydi Tunisie ko ni Ɓataake o lelori e oɗo saaha mo leydi maɗa wone mawninde manditare mum mbaɗa jogui beelam mawɗo no fewi hoccude windude huccinde maɗa oɗo Ɓataake e ɗiɗo calminali tedduɗi faade maɗa mbaɗa wima mbaɗa faade maɗa an e ɓesgu leydi Tunisie kala e mbaɗa wi on manditare jaam tawi kadi ko manditare wondude e ƴellitare mboɗo andinma kadi ha joni wonde kay mboɗo heddi yidde gollodade e gollodiral moƴƴal jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi tawa noon koto banggue baɗɗo intérêt ko banggue intérêt wonande ɓesguji leydi ɗe ɗiɗi ko windi Ɓataake o noon ko musidɗo maɗa umrade musidɗo maɗa frère maɗa hono Mohamed Cheikh la Ghazouani ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena suka debbo tokoso jaro duuɓi sappo e tati tawama tawanoma tigui ne wasi fittade mum to jeere okkas nde Kaolack gada on ketta gada noon holliri tigui wonde kay caggal nde procureur mo Kaolack yentude kay e koninkoɓe nde jetti toon tigui enquête gadano ɓe koleri tigui yoɓi fittade cukalel Dewel ngel ko sagata gorko goto gollotoɗo e boutique tawa kadi ko assistant joom boutique o woni tigui ballodirowo e joom boutique o kañuma ƴettino pistolet walla fetel joom boutique o wone manipulde fetel o ko ɗon tigui kurala ɓocciti woni bal perdi yoɓi fittadu guel ɗon cukalel Dewel jarowele duuɓi sappo e tati on paami tigui ko wargo tawa jiidani tawi wondani e teere wondani woni accidentel enquête o noon eɗo saaha joni ene tawi juuɗe commissariat central mo Kaolack eɗen mbiya tan bandiraɓe jowkiɓe petelaji e galleji men nde mbattata hakkillaji men no fewi mbawa mofta ɗiɗon petelaji toto juuɗe sukaɓe mbawata yettade ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni balle jeegom ko armé leydi Sénégal ene joora kuure muɗum e peccem kene joora kuure mum e bomboje mum e base uji arrière ɗi Salifa Sadio mawɗo rebelle ɓe Casamance dirpa noon holliri tigui wonde arma leydi ndi wasi hen fittano militaire muɗum goto joni kadi hollirama e nder janjeli kewɗi leydi Sénégal haysino dirpa soit taw ɓayyinde on habaru ɓe koliri koninke ɗiɗaɓo taw ko jambara ɗiɗaɓo wasi kadi fittadu muɗum hollirama noon ɓe bonni base uji kewɗi taw ko base uji arrière ɗi Salifa Sadio nder ndena diwan ma en ketto hen kadi joɗiniɗo jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine maɗa to Ziguinchor woni radio Ziga FM hono musidɗo men monsieur Kébé ma en ketto hen cimtol makko Amadou Kébé. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehillaɓe hettotoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗo e nder Ziguinchor kabaruuji garanɗen ɗo en hannde eɗen gandi ba hannde waɗi balɗe 6 ko ɓeɗo soldateɓe jani e ka Saliou Sadio ina wayno ɓe boni kawuji ɗi ɓurɗe mawnude e kawuji makko ina wayno soldate makko hewɓe mbarama eɗen gandi soldat goto e armé ɗe kañum warama joyo belsi to banggal Sédhiou ɓen kam mbi jetti Allah to Diakunda ina wayno e jeriji fewde toon ne wayno kanko Saliou Sadio kanko halfuno on ɗon banggue ina wayno toon kam ɓe jalti toon ha laaɓi nde wonno ɗiɗo duuɓi foof kamin cuusano faw toon koyɗe mumen ina wayno ɓen kam mbi beltima laamu ngu noon nana jokki wadde ko waɗanno kono noon ina wayno kamɓe catholique en ɓe ɓe daari wiide yo laamu ngu dartin golle ɗe ha ɓe kaldigal waɗa laamu ngu noon ne wayno nanirani ɗum koɓe kaalata ko geddi ɗum ko hello caggal ɗum ɗon noon eɗen gandi so tawi jokkirini en deeƴal kam ma arat kono noon wonɓe oɗo diwan sildan foof ina wayno jogui ha laaɓi nattoyi to e Gambie kanko président Adama Barrow ne kanko no wi mawo daro hen
no kaaddi darnde makko bonɓe ɓe mbasa nadde toon e leydi makko ndi ɗum parti Cheikh Tidiane Gadio wonɓe ɗo e nder Ziguinchor ɓe jooɗima jonde maɓɓe hakkude maɓɓe APR e gardugol Cheikh Tidiane Wane e yantude Cheikh Ngom ɓe mbaɗi hannde haalirde maɓɓe ɓe mbi ena wayno kamɓe APR jadata e wooti député ji kamɓe APR jadata e wooti député ji ɗum noon ɓe kaldi hannde ɓe nandiri ɓe mbaɗi jeegal maɓɓe e yantude correspondant ji radio ji e fof e jonde maɓɓe e journaliste ji ena wayno Weltaare TV Amadou Isaga Kebe goɗɗo ɗo e nder Ziguinchor jokkondirde Weltaare TV e ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam yo Allah hokku en walde e jaam. amina ya rabbal amina. Amadou Kebe en calmini dendagal hettiyankoɓe radio Ziga FM kala kabaruuji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal aljuma hanki o wuli jaw hakkude ɓen sukaɓe jeetateɓe to leegal Pikine tawa noon ko sukaɓe woni partisan ji on biteɗo docteur Cheikh Dieng tawa ko partisan ji makko jeeyaɓe e coalition biteɗo wallu Sénégal hakkude mabɓe noon e policier ji leegal ngal wuli jaw caggal kayde ɓe jinno wadde seppo mabɓe hollirde kay e oɗo saaha joni wonde ɓe jaadani haydara kay ko wiya wonde ko Abdoulaye Thimbo kañuma heeɓi polgu a gardigo mairie ndi taw ko mairie Thiaroye mairie Jidda Thiaroye Kaw ɓe kolliri noon nguɗon polgu koko wiyete oldeba électoral woni tigui ko hefta e dole mabɓe ko biteɗo docteur Dieng kañuma heeɓi nguna polgu ɓe kolliri noon garmi gara muusi noon hakkude mabɓe e policier ji hollirama kadi hay yimɓe taw ko coalition di au pouvoir woni tigui yimɓe laamu jiɗino wadde seppo mumen hollidde metti mumen e darde kay ɓeɗo saaha joni diɗɗal lunda bitengal waktu Sénégal e nder Pikine dari oɗo saaha joni herƴinde ko fati e gardigo mairie ndi kono noon hay ɓen seppo mumen laamu ngu koko sali ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men Maktara Diop ko général de brigade ko Sénégal najo o suɓama o nomama chef de force en attente de la CEDEAO woni fakam woni mawɗo koninkoɓe dendagal koninkoɓe CEDEAO kala ko aljuma hanki o noon o ƴetti golle makko cérémonie o no waɗi koto Abuja lamorgo leydi Nigéria ko dirpa mo sen leydi Sénégal kañum ɓayini oɗon habaru Maktara Diop laatima chef d'état major dadiɓe CEDEAO kala aljuma hanki sappo e jeetati lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi o lomti noon ko Ousmane Abdoula Moumini Youssouf ko mo ono lomti kañum tigui wonno mawɗo CEDEAO koninkoɓe CEDEAO oɗo saaha joni kanko lomti ɗum dadiɓe CEDEAO noon ko force multidisciplinaire ene tawe hen militaire uji ne tawe hen policier ji e civil en kala taw ko renduɓe ngalɗo cetal bitegal CEDEAO ha joni kabaruji men ɗemgal pulara sen ummima to leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laamu leydi Sénégal ha tengti noon e dadiɓe mabɓe ɓe hinde eaux et forêt ne tawe sunare mawde no fewi guila aljuma hanki o jaltugol aduna noon colonel Mame Goggo Banila Ndiaye Ndiaye ko debbo ko dadiɗo mo hinde eaux et forêt mo martaba colonel eaux et forêt mo martaba colonel eaux et forêt de classe exceptionnelle ko kanko kadi wonno conseillère technique numéro 1 du ministre de l'environnement durable omo wonni ko ɗum o wonno kanko noon o yalti aduna ko ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma hanki o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe joyyi e joyyi kolon Goggo Banila Ndiaye noon hono honno koto nokku to wiyete Derklé o wiroya noon ko aljoya kikiɗe hanki kiiɗo wira to bamule julɓe yofto Dakar aljuma hanki eɗen mbiya tan yo Allah yurmo ya foma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen kikiɗe aljuma hanki o to regal bitengal Rufisque e dow lawol taw ko route nationale numéro 1 ko policier goto mo circulation kañuma tiri toon chauffeur taw ko camion chauffeur bus mo hinde Jaga Ndiaye on chauffeur bus hinde Jaga Ndiaye noon caggal kaydi andi dartina ala kayitaji ko ɗon tigui sali dartade o tori ɗum ko juuti noon tero noon fuɗɗi tigui ko guila sortie numéro 9 autoroute à péage ha to wiyete rond point carrière mo Arafat ko toon tigui do turku toon tigui targo ngo dartoyi on koni on noon taw ko chauffeur Jaga Ndiaye ko ɗon dogui on naati e nder parking mo Sokojima ko koninkoɓe policier ji kañumen tawimo toon luftimo nder toon e nder saaha noon o nder
policier ko ɗon tigi o wela o felmi auto policier o noon holiram ko koninkoɓe faabu kañum tigi ngari jaltinimo e oɗon auto nayomo tigi to cuuɗi cafrirɗi ƴeewere so tawi ala ko gagne makko oɗo saaha joni policier on kanko jomma biso hinde jaga ndiaye omo tawi tigi juuɗe dadiɓe ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar senomima to leydi sénégal koto leydi mali panen colonel Azimi Koita koko hoorejo laamu sabbodumo leydi mali o joddima en audience ñalawma hanki o to Kuluba paali galle lamorgo leydi ndi o joddima e Goodluck Jonathan kañum woni médiateur woni dogo koyɗe jaam hakkude cetal CEDEAO hakkude mum leydi mali Goodluck Jonathan noon ene ardu toon c'était timmude no fewi tawi jillu muɓen to Bamako lamorgo leydi ndi jillu ngu noon ko yidde kay ƴewde peeje jawɗe no fewi no jaam e kisal artiri hakkude mabɓe ko aljuma hanki o sappo e jeetati mbooy ɓe jetti to Bamako kikiɗe hanki kanko Goodluck Jonathan e délégation makko ɓe mbawi joddade e colonel Azimi Koita bismiɓe to palais présidentiel to Kuluba ɓe mbawi joddade toon ko juuti ɓe jewtidi ko juuti ko adi noon ko délégation ene ara to Bamako tawi Macky Sall hoorejo leydi Sénégal ƴetti téléphone mum noddi nanɗo muɗum sehil mum hono colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi ɓe jewtidi ko juuti noon o rokkimo tigui wasiyaji e wajuji peeje moƴƴe no fewi beele kaldigal moƴƴal e pamodiral ene heeɓe hakkude laamu transition ngu hakkude muɗum e délégation mo CEDEAO siftinde on noon kene wona jonte joni sede délégation CEDEAO arino tigui de Bamako to banggue kaldigal kono hay toɓɓere wotere ha tengti noon e toɓɓe ɓurɗe wonde essentiel hay hen toɓɓere wotere ɓe pamodirano ha tengti noon e toɓɓere ko fati kay e data woni dawal ngal subgoji poti waɗede yuɓɓinede nder leydi he ɗina subgoji hooreji leydi e subgoji sarɗiyeji kolliroji tigui wonde transition gasino ha laaɓi nder leydi he nden toɓɓere noon ɓe pamodirani mumen haydara e oɗo saaha joni noon Macky Sall hoorejo leydi Sénégal holliri tigui yidde muɗum ko yo jaam e kisal artu hano hannirta ni e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen El Hadji Oumar Abdou Touré ko hoorejo kawral renouveau international ko membre kadi comité stratégique catala bitegal M5 RFP o windi ɓatake mo hinde lettre ouverte on ɓatake noon ko faade cugel ko kola mayga hoorejo jagode transition leydi Mali e nder ɓatake he noon o erima cukela ko gala mayga nde woppita laamu ha laaɓa nde ummoto tigui e o poste mum ha laaɓa tata démissionné o golle mum ha laaɓa ardade jagode leydi ndi saabu o holliri cukela kokola mayga ko halfina ko kay haydara ala ko moƴƴini hen e nder ɓatake he noon o holliri hen tigui wonde transition leydi Mali waɗi tigui woye volet ji ɗiɗi woni cate ɗiɗi hen volet goto woni catal gotal koko fate sécuritaire woni nden kam e kisala on volet holliri ngal catal ko colonel Azimi Koita jadiɓe leydi ndi ko kañumen kalfina o holliri on volet ene waɗi fayida ne yaari yesso hano hannirta ni saabu kay e oɗo saaha joni guure kewɗe e région ngaji kewɗi e nokkuji kewɗi ɗi koninkoɓe laamu tawatanoke toon e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita e oɗo saaha joni koninkoɓe ne tawe toon ne ɓeydi nden kamumen no fewi o holliri e oɗo saaha joni dendagal wurɓe e nder leydi Mali ha wonɓe e caggal leydi wattuɓe hakkillaji men anduɓe konka leydi Mali kala ene teski e oɗo saaha joni koninkoɓe leydi Mali darino doole mumen ha ponno no jaam e kisal artiri hano hannirta ni e nder jokuli leydi he kala o holliri noon so tawi koto banggue volet woni tigui catal ɗiɗiɓal woni to volet dawrugol woni volet politique ngala catal halfinno ɗum ko cuggel kokola mayga kono noon ɓe kolliri e nder ɓatake holliri wonde haydara ala ko ɓusi kay e oɗon volet saabu kay so wona ko ɓeydi bonde ala ko moƴƴini kanko cukkela kokola mayga to banggue dawrugol hakkude makko e landaji dawrugol e yimɓe dawrugol tawateɓe nder leydi he o holliri kadi ɓeyditi kanko cukkela kokola mayga o ɓeydi tigui ko ceerego hakkude yimɓe dawrugol e leydi he kanko ko nder ɓatake holliri e kala saaha cukkela kokola mayga ene heewi ñingde laamu taw ko ardinoɓe leydi ndi guila kay 1991 ha yetti nduɗo laamu sabbordum omo ñinga ɗumen e kala saaha ɓena ardinoɓe leydi ndi o holliri kala ñalawma noon probléme goɗɗo ene ɓe kolli nder ɓatake kala ñalawma probléme goɗɗo ene ɓeydo kay e probléme aji leydi Mali joguino guila kay oɗon bitede cukkela kokola mayga guila ardina oɗon poste woni ardade jagode leydi ndi ɗum noon o waɗi eragode cukkela kokola mayga woppita laamu ha laaɓade démission tan ardade wonde hoorejo jagode leydi ndi kabaruuji men ɗemngal pulaar senumima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen gouvernement mo leydi Burkina Faso gouvernement kesso cuɓaɗo ko ɓooyani ɓe jooɗima jonde mabɓe taw ko jonde mabɓe arwenide woni conseil des ministres gaddano yesso colonel Paul Henri Damiba gardiɗo leydi ndi e laamu transition jonde nde noon ɓe ɓuuri yadude kay koto banggue crise sécuritaire mo leydi ndi tawate woni tigui ngakkugol nden ka e kisal e kewgol janguji e kala saaha e nder leydi he
ɓiragol galla kalfinare ko fati défense nationale wondude commandant des opérations de théâtre national et directeur de l'agence nationale de renseignement kamɓe tato kala ɓe mbaɗi tour de l'horizon mone mabɓe kala haali situation gonka leydi ndi e peeje poɗɗe ƴettede kay oɗo saaha joni beele jaam e kisal ene wawa tigui artude nder leydi hen hano hannit ni kono Guinée Conakry paɗen laamu taw ko laamu sabboddugudu leydi Guinée Conakry e gardugol colonel Doumbouya oɗo saaha kala ɓe gonno koye consultation hakkude mabɓe kay e yidde kay no kaldigal kesal kaldigal manggal umdori hakkude mabɓe e landaji dawrugol guila septembre nde ɓe derguinno laamu Alpha Condé ɓe jooɗi e jappere laamu faade oɗo saaha joni dendagal ardiɓe landaji dawrugol hewɓe ene goya tigui wonde ko ɗawaɓe hano hannit ni e ndeɗon e nguɗo laamu transition ɓe kolli noon ɓoyata ma kaldigal taw ko kaldigal gongre gonga ma fuɗɗo hakkude mabɓe e yoga ɓeɗon yimɓe transition go hakkude mabɓe e yoga e landaji dawrugol tawteɓe e nder leydi hen koto leydi Sierra Leone paɗen carburant woni tigui ndelam kuɓɓam ene ɓeydi no fewi oɗo saaha joni to Sierra Leone ha tengti noon to Khartoum to ha segui noon to Freetown lamorgo leydi ndi saabi gollona ɓeydugol carburant noon ko guerre tawteɗo oɗo saaha joni hakkude leydi Russie e leydi Ukraine ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni noon hollirama tigui oɗo saaha joni carburant o ene ngakki no fewi e nder leydi hen wala noon kamɓe kolliri e litre goto taw ko litre essence jaranoɗo $1 e oɗo saaha joni ngabbi ha wonti 1,28 $, woni litere e oɗo saaha joni coggu litere ene yaaha ha 1500 taw ko haalisa mo leydi Sierra Leone laamu ngu noon hollirama tigui oɗo saaha joni motoji kewɗi taw ko motoji waɗoɓe taxi moto wondude autoji hutortoɓe essence e ta kala station tawata kene mbaɗi ranguji mawɗi no fewi arde ƴewde essence laamu ngu noon holliri tigui jogonade kulhuli guila ɓeena ngabbinde cogguji transport e nder wuuro ngo ɓe ko laamu ngu waɗino ɓatake mum communiqué mum hollirde kay wonde biye ngabbintake ha joni kala biye ko 2500 haalisa mo leydi ndi kono noon kamɓe dongnoɓe motoji yoga e mabɓe ne namdo ha 3000 saabu kay ngabbugol cogguji carburant koto Tanzanie paade nan to Tanzanie noon ko tana musɗo waɗi toon aljuma hanki to funnague ɓaajo hirnague leydi ndi leydi Tanzanie ko bus de transport jolnoɗo yimɓe hewɓe no fewi kañuma felɓodiri e camion waɗi no gasi ɗiɗo neɗɗo wasde hen fittade mumen pittali men ɗon e ɗon waɗi kadi capantato e jeetato wonɓe barmuɓe hen e nder ɓen tawe hen barmuɗe musɗe no fewi hoorejo leydi ndi holliri hen sunare mum mawde no fewi o duuni ma dendagal jayaɓe hen ɓe mayɓe ɓe kala omoɓe yande yo Allah yurmoto yaafo gañiɓe ɓene omo wi ɗumen nde Allah rokkata ɗumen jaam omo waɗi erago noon faade dendagal ɓen dongnoɓe werlaji nder leydi he kala nde mbattata hakkillaji no fewi mbawa rentade e accident ji musɗi baɗini hen nen habaruji men ɗemngal pulaar habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗen hande asaɗa waɗi balɗe nogas e nayyi ko leydi Russie ne joora pettoje mum woni guerre mum e nder leydi Ukraine fodde million ngaji tati piccal tato woni 3,3 million neɗɗo puɗɗima tigui yaltude leydi ndi leydi Ukraine ha laaɓi dogui kay mbawi moltoyade caggal leydi fodde temedde jeeɗiɗi civil mbasi hen pittali men ujunere temedere sappo civil wonɓe mbarmi hen hollirama noon e oɗo saaha joni dariɓe leydi Russie nana ya jiiɗi kay oɗo saaha joni woni yidde mabɓe ko wadde encerclé wuuro wiyetego Kiev woni lamorgo leydi ndi ha oɗo saaha joni noon eɓe tawe tigui eɓe mbaɗi encerclé aéroport woni boowal laali diwoje to wiyete wuuro wiyetego Lviv koni koɓe leydi Russie noon naati kadi to centre ville wuuro wiyetego Mariupol ɓe jori hen pettoje mabɓe musɗe no fewi to wuuro wiyetego Nikolaiv hollirama tigui armée leydi Russie bombardi base militaire toon waɗi mayɓe hewɓe no fewi arma leydi Russie holliri tigui ɓe kutorima e oɗo saaha joni ɓe puɗɗima hutorade missilaji ɗi hinde hypersonique ɗina missilaji noon ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni ko ñalawma hanki o ɓe kolliri tigui wonde ɓe puɗɗima hutorade ɗina missilaji ɗe hinde kinjol ɗina missilaji noon ɓe kolliri kala heure eɗi mbawi yaade kene qime ha sappoji ujunere kilométre kala heure woni 12 000 km par heure aseta hande o noon hoorejo leydi Ukraine biyeteɗo Vladimir Zelensky o waɗi tigui erago faade Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie nde kaldigal gongre gonga waɗete hakkude mabɓe beele jaam e kisel ne arta Emmanuel Macron hoorejo leydi France kañum e hoore mum ƴetti téléphone mum noddi Vladimir Poutine holliri tigui e oɗo saaha joni gonka mum ko fate gonka kay oɗo saaha joni guerre tawteɗo to leydi Ukraine koto leydi Chine paadena aseta hande o Allah anda aseta hande o hollirama tigui leydi Chine heeɓi mayɓe ɗiɗo taw ko rafi coronavirus yoɓi pittali
men oɗo saha joni mboroso mo hinde ko omicron mo coronavirus ne heewi no fewi ƴelliti e nder leydi russe ɗe ha tengti noon e nder ngoɗo wuuro wittengo Djilé wuuro wittengo Djilé ñalawma hannde o ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi ujunnaje 4 e capanɗe 5 e goho neɗɗo fiɗaɓe mboros coronavirus ñalawma o goto yimɓe ɗiɗo mbasi pittani mumen ɓe kolliri noon tugui kay kene wona hitande hannde saabu guila ñande 26 lewru janvier 2021 ko nden ɓe mbasi bayri hebde kay neɗɗo mo rafi coronavirus yoɓi fittani mum ndera leydi Chine kala ñalawma hannde o ɓe keeɓi mayɓe ɗiɗo koto leydi Syrie paɗen Bashar al Assad horejo leydi Syrie ne tawi jillo muɗum to émirat arabe uni aljuma hanki o gila 2011 noon faade joni tugui kay ko guerre leydi Russie fuɗɗi leydi Syrie fuɗɗi faade oɗo saaha joni Bashar al Assad yettaki ɗiɗan leyɗele émirat leyɗele arabeɓe saabu leyɗele fedde leyɗele arabeɓe koko wanno haɓɓere mumen yowde Bashar al Assad kay caggal kay nde o waɗi répression ngaji musɗi faade ɓesgu makko e nguɗo jillu noon faadede émirat arabe uni e joddademo kadi e yimɓe hewɓe taw ko Dubai naɓe ene holliri tigui wonde kay ko jaam e kisal koko fuɗɗi artude walla kaldigal moƴƴal koko fuɗɗi heɓede hakkude kanko Bashar al Assad hakkude makko e leyɗele arabeɓe laamu Washington woni tigui hoorejo leydi Amérique holliri hen e laamum ɓe kolliri mette mabɓe mawde no fewi e nguɗo jillu ɓe kolliri kadi mette mabɓe faade émirat arabe uni ko jabɓi kay Bashar al Assad oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemngal pulaar e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Kébé ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on